vraiment à ramener le mouli. So, il me tient qu'on a fait, mais on a ma gueule, ma honte, il me tient garçon de fille, il me tient un bâti remde, si nous qu'on a fait la décofou, il faut que nous qu'on y amde, ça gagne la mada et une brahel. So, on y se gueule, madame, ma rotanyama, l'idma qui n'ayama, en grine. Connaître la danse de la soura de la télé et la musique, c'est une bien balle à ma coïnien ou bien le goût et le cœur de ma art. Et c'est une belle ingénieur et garçon et goût et il me comme d'ojon et n'a pas d'ojon ou alphani. So, oui, à ma gondole et la bendanie, cojéri, calça et galpiana, hier vraiment belle en dany calça qui voit nos vraiment donc. Vraiment, je vous dis que je suis allé à Alpha et je suis allé à Arthuré. Je suis allé à Arthuré pour faire une forme et une forme. Je suis allé à la forme et je suis allé à la forme. Je suis allé à la forme et je suis allé à la forme. Je suis allé à la forme et je suis allé à la forme. Jadi imbe aja no kolle ko ini hendam do boy softna ko majju jadi imbe aja ni puti mi yire wonton be sere no bamtoram sere maji ba softan hono majju sa yi imbe batta honde do jettan affaire o waji be ngara hen confiance jadi yiyani kadi malikadi fone adda tumen so yimbe ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu rajmin ko kuriko on chamenama on jurama ina wayna ko padragen mon demet mariam demba parti do ha joni rutata e to berande e ko artude tan e haloji kalade do di min kam god foftan e yalde modum e bolisi ki ndemaji bamtoji leydi gi wala ndemaji di ganduda ne wawi artude tan nibebe wona ndema yalmen kan wona ndema yalmen kan dama kons mos o wala god foftan gesel modum hedda 050 wona dum waawi artude dan nibe wona dum kadi waawi e no wiyetno wadde leydi development ala wona non il faut que jeewe ganda ko taw ko hedde 10 hectares wala hedde 500 hectares ni presque no waawi wonde taw neddo goto o mo jogi dum o wade financement wadde wala o daña partenaire wada mo financement wala o daña patron wala mo financement wala gouvernement e xor mo wala mo financement taw mo liggene hedde ujunnaaji sappo ci kulen taw ne mbaawi hebde hen ko nguurdude galleti men ne mbaawi hebde hen ko mbare kontu men ene mbaawi suuraade hen e kala kala so tawi demowo o waɗanaama noon gaynaako o mbiyen gaynaako o nehoowo jawdi o taw oɗo ko banngal nayi yaari kañum ne hedde 2 hectares wala 3 hectares on noon kadi waɗee financement ne waawi liggende hedde teemeɗe ɗiɗi cukalel ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ɓee ko aynaaɓe ene gayna ɗum taw koye ndeer te taw koye ndeer hectare uji hetan yahat ɓeeɗo ko aynooɓe ɓee ko birooɓe ɓeeɗo ko lalatooɓe ɓee ko yahoɓe mbaɗiya libre ene njeeyiya so waɗaama noon kadi gaynaako waɗaama noon e pula e nehoowo gertooɗo o kadi kañum ne waɗiree noon e taw kadi kañum ne ko hedde hectare walla hedde hectare uji ɗiɗi kañum taw ne jogii taw kañum ne jogii hedde hectare uji walla hectare uji tati waɗee financement taw kadi hedde toon kadi taw hedde kadi temedere cukalel walla temedere cukalel ne waawi wonde toon ɓee ko sarwooɓe ɓee ko leemooɓe ɓoccooɗe ɓeeɗo koye ko walla geto ɗe baŋnge jeeyteɗe ɗe ko ɓee ko warooɓe ɓeeɗo ko ɓorooɓe ɓeeɗo ko taaƴe ɓe keesuji ɓee ko waɗoɓe libre ɗum ɗoon so waɗaama noon kadi gawo o waɗane pisciculture mo ngannduɗaa hedde 2 hectare walla 3 hectare on laamu ngoɗan financement walla o daña partenaire baɗo mo financement walla patron jogiiɗo kaalis o waɗa ɗum ɗoon taw kadi liggine heen hedde temedere cukalel kañum ne on ɗoon so kañum ne so tawi waɗii ɗum ɗoon e taw ne waawi liggine temedere cukalel temedere cukalel ngel so tawii ngel woni ndeer ene annda lewru fof no foti tonuuji liddi o waawi yeyde ɗum ma diwaan o waaw ñaamde heen laamu ngu ma waaw soodde heen kadi ene waawi ni wona o daña machine mo ngannduɗaa ne wona toon waawata transformation o liddi ɗi e waawa transformation liddi ɗi ɓee ko waɗoɓe transformation ɓee ko ƴeŋnoɓe liddi ɗi ɓee ko baccoɓe liddi taw goto fof heɓa heen salaire muɗum waawi wurdude heen galle mum na waawatene compte muɗum eyi kasalik kadi koko noon e demowo makko o ko baŋnge taw kadi ko noon makko o ne waɗe transformation ne waɗee ɗum ɗo e kadi so ndeewii taw kadi gaynaako so woni noon demowo woni noon gawowo woni noon
din done ko din don demaji mbawi artete dan yan ko be kadi en siri mi so dum wadama so tawi dum danyama e dan yan kagal gal ustu sabo yimbe be ko dum tan dartu yan noton ko dum don yewo yan noton ko si ki so dum wadama tan bendirabi e ko wona dum ko kadi artude ngam da ko woni en woni kede godde godde kede godde godde de dum ko silabe o mursuire ko mayram aser kuma penda so yar dara hala min ko do kumbe ji takko malata fefngul bimigul mangalaba dimo anda salati ani musi ko maya tawala nyalande bandende assalamu alaikum wa rahmatullah an mo numero mum fudri 24205 assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh radio kokori kok international akawda acham aljama ajara mahmin nani kama min belti makad no feewi inde wonno ngatuda hande ko ko wura ay min kam ko mbam witen holomata ten haadan no ngannata dum kam hande ko ko wadeede tan no biidani kesse mbade taw ko gese de ganduda badade organiser taw kat ne wone juude ganduda labe walla jone juude jam dole en jam karse den mawdi taw ne mbawi 12 de yimbe be e walla de yimbe be e wate kadi ngayna ka moderna ye ganduda ko taw ko ngayna ka ganduda ka ene wawi de nete hen yimbe be ne mbawi wurde hen tanga kusam ne mbawi assalamu alaikum radio kokri prof on tan nama international en charmini dallagal wonde dole baba dambe fof kala bi pulo way wonde be o mi kala way wonde woner tan on bi am kadi yo kisal Allah kadi won to won non kadi on nyaaka am kadi yafo bangi sawto won mi ko yel ton ko tan bandira ro ko kala ko ko gonga ma buri soklere kala ka ko non am mi so e tapru ches dum non kadi o salmin tone juraron kadi wetala don kadi jewta don gatu don de kadi ando ngati yewtere wonde faydo ko yewtere rewnde meden batte dangal parfure en tan ko kanal ko tanu de ade musi to inshallah ade musi ala to hay prese onde qurani pina suba ko njalta galle fama ade wopi yumma ade wopi fama ade wopi minya ade wopi jam suduma ade wopi denanga ke bandrama e sheila be ma ko gondunda jammay nyalawma ete ala ko sherno so wala dangal onde qurani dum musi kono non kadi hande kadi sen ji sutraji kewdi nan ton ko dangal ngal kadi saabi dum hande kadi dangal ngal fodi e musse ne rokke sutraji kewdi dum non eden nyaako Allah tan de Allah rokkaren dido sutraji kadi ha waawa battinde meden persne do waata njawburi suturu neddo waata njawburi suturu dum non kadi gongani hande eden jogi ndema gangari yawro njabga eden jogi ndema ndema nanton eden jogi leydi edi han yawron de on calminama de tay gari en jaggata seeda yawra ngol demal gongal tongal namdi ko moy ngal namdi ko moy ande gari wonen kadi en jam kaken kadi nanton ene mbay wadde financer pour ha gese de ndemira ene mbay kono kadi wonen kadi jam jawde mbay kadi pour itum en jawdi mumen di mbade financer pour ndemo ko dum woni cedede de ko dum woni onnon probleme meden ande kadi den jogi wonen jam kake nanton ene mbay wadde he societe sugabe len di le goton sen jiwi ande senegal la fotirne ko jam kake en pol gol ton masal jigi be kake pol ko hande sen jidan ko uddi ton tan entreprise ji burani hay yimbe sap
teko jam kaken fulbe ngonton de jam kaken fulbe ngonton societe do udditama ton gesbe mbadama finance en hanertini yimbe na bay liggade tay cedele ngala tay cedele ngala qorande woni cedele meden tan handa yet nabbe haba cede mudum ala handin cede mum o so wona e mum tan handina ne goddo dum non ala sok en ba wadde goddum ha mbay wadde avance il fof ngaltenen kaakide mbay liggade kaaki kaaki liggoto kaaki wa sa hebi cede ma diwi a jodi men a wi a handina ne goddo enen holla bayrde liggade ha mbay en avance on about the liquid Ahmad Nawaz wallahi how would the entrepreneurs are you and baba and the guys are just going to get them kai ko so and the same would the entrepreneurs are you when I give this up when then gandi in jabal gollad are so good on they don't have finna ayare ko gollida are so good mamba sak maike janda rdi allah kede godde godde ino fayde gandi kede godde no godi ne wode kalbe ganda be do en ba yardo fannu goddo wade do usine exemple pewdo plastic woni panuji en suwoji en taw kadde wawi diginde ganda sukabe hebe ndanya hen kadi depo su dum menen ndanya hen ko ganda ko muftu sede ndanya ne fof en wadi kadi wonde usine aji goddi taw wode di badoji transformation badoji ko nandi hen e goddu be goddu eno ay kadi deneje wadabe izin mo ganduda hota ko fondo bi sukara wala fondo ko nandi hen tan dum do so tawi min yandam min maryam ba so tawi dum don wala ma ko din don demaji moddi mbawi artirde e daniyan kobe mbawi joginde kadi sukabe jogobe yaade be la so tawi din artirde ngam bada ka taw ko ndewel men mos nedde heba projet di men comme case ko bi nedde heba hen 0050 no odo wini badar gorko wini so tari be 050 e joba en serema ko nyaawata en ko timmata leppi diri taw kadi gasi dum wala tan don dama hala kanon dem wa alaikum bandiraabe hetti yon kobe radio kokoriko international on calminama on juraama on nyaagaama duwaw kadi on neldaama duwaw ko nyaagel mon hen badiraagel mon amadou biop bi arti yewtidde mon wadda wala haldude mon e hettade mi ɗo toɓɓere nde kawmen bahajam waɗi ɗo nde kadi mi hettima nde kadi mi faamide annene kaw Yaya Diano kalirɗa ni kadi mi faami eɓe moƴƴi kadi yimɓe ɓene kadi goto fo ande heyiyande mum e haqqe haqqille mum eyyi min pour min yiyandam hen ko fate toɓɓere ɗanngal holko tagi yimɓe men joni ndemata hankantine kucci tan ladde mbi ko ladde ko to woni eldorado so nani eldorado firti tan ko toon jamo dañate eyyi gueɗel gotel yimɓene mbawi wiide ladde ko eldorado saabu ɗum en ji wonɓe ɗo ene ndema ene mbaɗa foof ene gone galleji kala ko manque galle ko kañumen mbaɗata mais gonɗo caggal leydi o ha ɗo mono congo walla mono amérique omo nelda lewru fo ujunnaji makko sappo walla ujunnaji makko nogas ko kanko galle o ɓurat teddinde taw wonko mankata e galle he ganda ko on demo waɗata kalis mum so neɗɗo sellade ɗo joni nawamo dispensaire walla nawamo ɗum ɗo haade gonɗo congo tinde ko joni ɗo tinat mais respect o hokkama gonɗo ladde o saabu ɗum eɗen jiyen e ladde hande ko sutura kewɗo jomumen ne gona ton lebbi ɗiɗi lebbi tati taw neldade mais jinnaa ko menne cuuro ɗumen ne mbiya ahan kañum kay nan toon ko mawɗum ene nelda taw ne jooɗo lebbi joyi walla lebbi jeegom taw neldaade enen kadi wonɓe gaane ndema ɓe ndemanteeri men hannde nati wadde bénéfice e mi hokka yeru tan e casier ji jogaaɗi ɗo ɗi no casier mo kobbilɗo walla casier mo ndulmajo onon nganndi ko hectare uji woni hen mais so soñaam so joomu itti hen ko joɓi ko tan ko joɓi engrais en walla dépense uji ɗum ɗo ko keddorto ɓurata hay ton one kadi wawa jogade mo hitande foof woni noon jogoto won noon heenɓe hen ene mbaɗi atteindre insuffisance alimentaire mumen e nder maaro ko ndemar ko mais won hen kam ɓe yettorama hay nokku so yiha ɓoy tan parata koye fiyamen ɗum ɗani holko waɗi ɗum ko des mesure d'accompagnement mbaɗaka banggue état o waɗani mesure d'accompagnement
engrais batte subvention ene série subvention yarani yarani joomen